بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، ورضي الله عن الصحابة الغر الميامين، وجزى الله أن شيخنا وسيدنا وقدوتنا وأستاذنا ووسيلتنا إلى ربنا مولانا عبد العباس أحمد بن محمد التشاني خيرا. اللهم جازي عن خلفائه ومقدميه خيرا. Bandiraaɓeam hettiyankooɓe yeɓooɓe radio téléphone ɓe ɗo gonɗon ena gonirɗon e duuɓe Baba Adama he, on calminaama, on juuraama, on ñaaganaama Allah moƴƴere e ngardini calmingol ngol e juurogol ngol hono seeremɓe halifaaɓe meɗen diine tedduɓe ina e yeeso maɓɓe taaniraaɓe neraaɗo Mouhammadin sallallahu alayhi wa sallam e denndaangal halifaaɓe diine ɓe fof en calminii ɓe kuuɓal. Ewa en calmini denndaangal halifaaɓe meɗen Aada, en calminii ɗo etene hono mawɗo meɗen Aali Malal Diallo, kanko denndaangal ko ngannduɗaa ko ene taarimbo e ene jokki e makko. En calminii hono halfinaaɓe golle radio o e télé o, hono directeur uji ɗi, ko noon kadi calminirten denndaangal mbo ina dalila e ndeer galle hee gila e jaayndiyanke mum haa e joom yeewtere muɗum haa teeŋti noon e ɓeen ɓe jogiiɓe ɗo jeewte diine. Ko noon kadi calminirten kadi hono technicien ji, maana hono waawɓe golle muɗumen tiinniɓe darni dariiɓe e waɗde golle ɗee tan haa mbaawen maana jokkondirde no haanirta ni. En calminii denndaangal banndiraaɓe fof e kuuɓal, en njuurima ɓe lewru korko tedduno ndu e ñalawmaaji ɗi ngannduɗaa ɗi ko en naati e ñalawmaaji battindiɗi ɗi ten, eɗen ñaago Allah yo Allah newnan en no timminirɗen golle ɗee ten, Allah waɗa kañƴe fof ɗe jaɓaade. En ngartii jokkude maanaa hono yeewtere meeɗen faatunde tafsir alqur'ana, eɗen jaafanoo daiman ko tardata heen kono foti fay sunndu ko minute gooto sunndu ko sago amen ɗum waɗata e o kono noon ko geɗe ɗe mbayi noon tene. En calminii ɗe banndiraaɓe ɓe fof, en ngarii e dartu meɗen keso mo ngannduɗaa eɗen jokka ɗum e ɗo dardini ɗum ɗo tañan nden, en ngardi ɗo hannde on kadi e musidɗo meɗen ceerno Alhassane Wele jeyaaɗo to cuuɗi meɗen maana Sinthiou Dioye, hannde ko kanko ari maana wallondirde en o foftinde musidɗo meɗen Cheikh Lam e golle ɗe tene, eɗen mbiyama kanko de bisimilla makko. Ewo darsu meɗen darnuɗen koye hoore simore wiyetede Baraa. Mbiɗen wonde simore Baraa nde ko nde simore nde ngannduɗa ewa nde ari ko hirsinde hono naafigueɓe, nde ari kadi ko firtude aadiji ɗi ngannduɗa ina gonno hakkunde juulɓe tene heferɓe aada juulɓe heferɓe ɓe ko firtoɓe aadi ko heewi. Allah wiya honde hankkadi gasi aadi ala hankkadi hakkunde moɗon, ɗum waɗi simore nde mbi wonde ɓaade nde arire koye sifa mbaade haare, ko ɗum waɗi nde ardani e bisimillahi arrahmani irrahim. Ewa ko cimooji keddi ɗi fof ngardi bisimillahi arrahmani irrahim ha heddi kayre wootere, yoɓe mbi ko ɗum ɗoni maana ella o haalama heen haalaluji keewɗi ko addani bisimilla basmala o wasa wonde e hoore simore nde. Kono noon dal ala kulle haalin simore nde kam koni tan nde jeppori nde ardani e basmala, won wiiɓe wonde mataw kayre koye e suratu enfal jawtuɗo oyo ko kanƴe fof ko ɗum simore wootere. Kono noon ngon miijo kadi maana ngo tabitinaka tabitinadal simore nde kone jippinde ndode jippinde ko ni nde jippori. Ewa Allah subhanahu wa taala andi ko waɗiri noon tene, ewo heddi ko tawilaji mbaɗama hen tene ko ɗum ɗo ko ɗum ɗo. Ala kulle haalin simore nde hoore mayre ga haade woɗɗoy seeɗa haalata ko if aadiji ɗi ngannduɗa ina gonno hakkunde julɓe tene heferɓe ɓaade julɓe heferɓe ɓe pirti aadiji ɗin ɗon. Ewo Allah wi wonde hankkadi aadi ɗi pirtima haaɗi laaɓi hay hunde heddaki hakkude mabɓe e julɓe tan banggue ko wiyete aadi ko. So wona noon ɓen ɓe ngannduɗa ina keddi e rende aadiji ɗi meeɗani firtudeɗe hay lawol gotol, ɓen ɗon yoɓe jaade e muɗumen haaɗe date mboɓe dokkodirno o timma. So tawi dato on ɗon timmi hankkadi aadi keeso ala hakkude julɓe ɓeytene e heferɓe ɓeytene banggue kam ko hono ko mbaadi aadiji jawtunoɗe ɗi, maana ko ɗum woni maana simorde ko ɗon nde jippi. Ewo mbiɗen baada audu billahi min alcheytani irrajim baraatum min allahi wa rasulihi ila alladhina ahadtum min almushrikin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم براءة من الله ورسوله إلى الذين آهدتم من المشركين فسيحوا في الأرض أربعة أشهر واعلموا أنكم غير معجزي الله وأن الله مخزي الكافرين. وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله فإن تبتم فهو خير لكم
وإن تولّيتم فاعلموا أنكم غير مُعجِزِ الله وبشر الذين كفروا بعذاب أليم إلا الذين آحدتم من المشركين ثم لم ينقصوكم شيئا ولم يظاهروا عليكم أحدا فأتموا إليهم أهدهم إلى مدتهم إن الله يحب المتقين نعم. صدق الله مولانا العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. نعم. براءة من الله ورسوله. نعم. الله سبحانه وتعالى أوي. نعم. معنا وديتاده وديتغول نعم معنا اين بيتا برلاده وديتاده تن نعم عمراده الله سبحانه وتعالى نعم يا عمراده ان رضى مكن صلى الله عليه وسلم نعم الى الذين فيود بين نعم احدتم من المشركين نعم غاندودا اون غادو ديرينا اي مودو من هنا هفريبه مكه نعم ايوا فسيحوا في الارض نعم الله يبي وند معنا نيه دوليد الله نعم 14 نعم معنا فد لبني نعم انا لبني دي غاندو دادي معنا بنوكاما دوم نعم دوم وني كو وني معنا ديلي مو نوكا ستي دي انتمي نعم هانكادي ابو غاندو هانكادي جول بي تاي بي فوف فيون تي مابي فوف هانكادي كو هاري وني حكول مابي وعلمو غاندي اونن بيدو هفربي انكم نونن غير معجز الله وغنا واب معنا بوشيتاد الله هاندرون إلبت مكودة وأن الله أين الله كدي مخزي الكافرين كأكرسي نو معنا بيدو هفر بي وبهين بي وآذان ويدوم دو معنا كو يأينا كو غندين قل من الله أمراد الله ورسوله أمراد إنراد مكو إلى الناس فيود أيين بي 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 يوم الحج الأكبر نعم ني معنا نيلوما تاسكي او نعم وني نيلوما معنا هنا نيلوما حجور موندي نعم وني نيلوما معنا نيلوما بريو نعم ان الله اين الله نعم بريء كو غوديتيدا نعم من المشركين ابيدو معنا هنا هفربي نعم تو بانغي اديجي مابي فوف كو غوديتيدا دوم نعم ورسوله نعم نولادا ماكو كدي نعم كو غوديتي معنا ديدو معنا هنا اديجي نعم غون ode hakkune makko e mudum men fof ana ko awdo aya ana meedi arabi gorti e juldo ina jangambo nda tawno so tawi anna allah bari'un min al mushrikeena wa rasuluhu ana do do min al mushrikeena ana ko jar e majrur wa rasuluhu tayi anda beda wa o ko wa atfu tan ambira ko wa rasuli ndi o wini tan o jangirni kanko juldo arabi goddo mo ganda kanyum jangani tarani kono ina ande lelngo alqur'ana do lelngo arab leddemgal arab no foti lelalade woy kaado hala fociaki alla ina wuditi hunde nilaado makko kadi ina alla wi ina wuditi hono heferbe mushrikin en o watta hen kadi maana wayna elle wi ko wuditi kadi nilaado makko woy kaado hala fociaki hala kay ha yetti maana e amirul mu'minin e on don yamiri wonde maana yo abul aswad ad-duli yo wad fer fewnde maana wada masde e qur'an on deno adana qur'an on jippide masde ngala hen tobbe ngala hen maana ko bindi di mi hetan gonno do cagal ton ko on do fuddi han kadi wadi maana hono masde de fudda woni wadede ina wadi dum ko no tobbe ni e ha yimbe baawa maana jangugo ngol baawa gandude maana so dum do ko portal dum do ko tural dum do ko masgal les e wa rasuluhu nulada makko maana dum do maana rutti ko tan kono kono nada mak kota oto Allah to wa rasuluhu maana way kon nilaada makko kadi bari'un min al-mushrikeena ko goddisido kanko maana hono heferebe e aadiji di ganduda di gonno hakkuru mabbe wodo aadi defte simorne biden hore non jippinde sallallahu alaihi wasallam totti ko sayyidina ali yo ya maana jangoy dum e to nyaade nya maana nyalama taske o taw sayyidina abu bakari kanyum maana ardino hono maana hono sete julbe yahannobe hajjode be ngol lawol ngol lawol ni sallallahu alaihi wasallam o yahani e wonde o yito on hangane sallallahu alaihi wasallam maana yettini maana sayyidina ali yettini manula ngal hono simore de en jippinirani e ayeje ganda ngari e o do etena fannu haade ha gasi don hangade arabe gandi hangade
ewako wonno hanki ko natti wodde hanki naam ko kala hen wona juldo wonko wawno wadde gilay wonko gol sudunu haa arde hajjudo on hajirno yimbe fo garde hajirde ne dum natti hankadi baara sellade be hankadi natti daganaade be hankadi ewa kadi aadeji de ganda aadi ebe jigido dum so tawi maana be ngari maana dum do be ngandi dum do eten ebe ema dañande do holare gilay lebbi maana shahru shuhrul hum dum fo ari ton dañya woji mudum hankadi ina natta wodde natin dum wodde hankadi ko ko hare non tan woni hakkunde juldube e tan heferbe e nokku do pewntema fof e ko hare woni hakkunde mabbe non allahi fa in tubtum so tay maana on tubi o ummi me kefara gale o ngarti islama gale fo ho khairul lakum ko dum de wuro mojude modon o inta wallaytum so tay maana on palimo on durne maga e managal faalamu ngande annakum no onon beedo de ghayru mu'jizillahi on gona waawde buccitaade Allah kadon dum maana yettinde on leptede hono wargo go wala maade ne bade jeyenge wabashshiril ladina kafaru weltinir ben be ganduda ko heferebe yeddunobe Allah maana beltin gol maana jalkidde bi adabin lepte alimin musde gilay warede ay dahede manata aduna ga eto jeyenge kadi manata laharatu illa alladhina ahadtum so ana non ben be ganduda odon jogino ahadi hakkunde mudum hakkunde mon e mudumen minal mushrikin hefrebe arabebe be thumma lam yanqusukum shay'an te kadi manabe ustani on haydara manaye to bangi ko gado dirno donko be medani dum firtude haylawol gotul walam yudahiru alaykum maana be jinganaani e dow modon ahadan hay goto maana be garani be jingani goddo kabo e modon be jingani dum e dow modon faatimmu ilayhim ahadahum maana timminane ben ahadi mo ganduda on gaado dirino amabe ila muddatihim ha yetto muddo mo ganduda on doto dirino dum e mabbe innallaha ayna allah yuhibbul muttaqin o mo yidi maana ben be ganduda ko hulobe allah timminobe ahadiji fa idhan salakhal ashhurul hurum satawi maana yalti borima al ashhurul hurum hono lebbidi ganduda maana ko karminaari di habede e mudumen maana din gode maana hono rajab e maana hono dhulqa'da e dhulhijja maana e muharram maana hono di rajab ndu e lewru maana saftrandu e lewru taskindu e lewru haran din lebbi nay biirno shaariji maana ko lebbi di ganda ko karminaade habede ko non islam tawrno dum don islam heddi in wonde mabbe dow dum don ten si din lebbi jonti maana hankadi hare ala haysa tawi neddo mo ganduda gagnama ko hare barandiral fonno wonde hakkude modon so tawi koy der libbi ay goto jewata goddo e haadi gasa e ko shaggal ton tin dihide maana hono sete goddo na sallallahu alaihi wasallam nelno yo ya maana haboye koy lewru maana adindu rajab ndu wonno de Allah wadi de kawre be kabarnobe hawri maana ndu lewru rajab ndu nati be tinani lewru darima be kabe ben non joni wajibi arabe be hankadi jetti kongongul hankadi bangindu wonde muhammad rek baana irfirti aadi arabebe firti maana hono go aadaji mudumen sirtu ma maana ndu liyo libbi di ganduda ko karminaade tifagan haysa tawi neddo o eten ko barnodo bamma ayi ada fewnte mo do way warde dum aade ko der libbi din don a warata dum don kono muhammad firti dum don halaka heewi allah subhanahu wa ta'ala jippil maana ayaji alquran o wol fitnatu ashaddu min alqatl maana fitna kefraga ngal dum ko to ay jippum dan to to bagara to woy maana fitina kefragal maana buri bonde e warde neddo e der lewru maana harmudu maana wiitede ko harmudu an sa an ga shagal to nyaawji den dun itta lebbi didi ngande natti han gade wodi ma aroti yeso insha Allah fa idan salakhal ashhurul hurum do maana taw ko gila nyaawor den heddi so tay lebbi didi jalti faqtulul mushrikeena marebe do heferbe haythu wajadtumuhum nokku to fodo baadon tawde be foti nokku o ko dagotodo maana habede e ko nokku mo dagatono habede maana ko adi ko haram maana makko so kalambo tawda e der makko e ser maana kaabo on don sellata habbe kabe da en don tin sellata barado nedda dum wodno hade maana arde maana ayeji maana nuskude on don den no nyaawore Allah wi wa khuduhum nangebe nangirobe maana hono dahede wa hasuruhum maana
mana piltrebe piltrebe churambe e ndor man dengon be ndor nokku man nokkuji mabbe tabe bawata yaltude wala so tay mana joom men mana udde udde nokkuji mudum men taw bawa yaltude jalti sen taw mana taw go soldatebe ndari cagal bol e baradu men waga udu lahum kull marsad njodana debe e kala nokku tomborde kala do gandudon do e pota mana rewde do e bada fere tombodon be ton so tay be ngari ma ana jaro ne mabbe fa in tabu so tay ma ana be tuubi wa aqamu ssalata be dutti be nyimne julde de wa atu zakata be totti asakal jawdele mabbe allabi fa khallu sabilahum do hankade goppebe be sagoje mabbe inna allaha ayna allah ghafurun ko bawde yafade ko yawti rahimun jaaji yurmede wonande ma ana ben tuubobe wa in ahadun so tay non gota min al mushrikeena ben don heferbe ma ana arabebe استجارك اري معنا معنا سو معنا يدي معنا مولاده دو ماده فاجره مولبو حتى يسمع كلام الله بلها ونند معنا حال الله كان غدا انا جانتهدو بل ان ناتا برنده ايو معنا او توب ستي او توباني ثم ابلغه ما امنه انا ود فر جتنا بو نكو معنا دو هبت معنا هودار ماكو ادي كو موليدو موي كو ما او مولي اني ودي ما تانكو مولدمبو شغالتون بالله هاو يالت معنا اي كولول غول وني غول او هب معنا هولار ذلك ونون ود دوم دير bi annahum nakam be do yimbe law mun ko be yimbe be ganduda la ya'lamun be ganda dine o maana dalil dine o tigirige ko heewi mabbe ko anda dum ko suraabe hakkilaji men ko cura hen so tay maana ngari kettima tan so boyi walla boyde julbe he ina way maana tuba kayfa la kayfa yakunu lil mushrikeen hoko wadi maana latan taw ko be do maana hono hefere be yiddube alla ahadun hono hono wodiran tabe ahadun hono ahadi inda allahi da alla wa inda rasulihi da nurada makko sallallahu alaihi wasallam wawa wonde maana jawab wawa wonde illa alladhina ahadtu so wana non be gan ben ganduda on gaado zirino e mudumen indal mas المسجد الحرام نكو معنا اسم مسجد الحرام دو معنا كو نكو يوم صلح الحديبيه biyamako ben allawi famastaqamu lakum donde be pocceni on e ahadiji hebe keddi hen fastaqimu lahum onon poccene debe e mana e ahadiji timmindu inna allah ayna allah yuhibbul muttaqina wa mujidi yimbe ben be ganduda ko hulobe allah basa firtude ahadiji di ganduda gaado dirama dum kayfa yakunu lil kayfa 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 holno wayata non wono wayata e modon o in yadhharu alaykum sitay maana be penyini e do modon be pewnditima e do modon be naji e polgu e do modon la yarqubu fikum maana be ndenanta on illan wono batte battugol maana hono jidigal wala zimmatan be yewata kadi ahadi mo ganduda ina hakkude modon be yewata ko on wandiraabe mabbe be yewata maana ahadiji nan hakkude modon يرضونكم بافواههم ابملنا رو اون دمده مبه بلده وتعبا قلوبهم كونون برده مبه ان تشلي تمند اهدي او واكثرهم ويكبر هيوده مبه فاسقون كف يلتب دفتار الله معناه فيرتو باهدي اشتروا بايات الله بنغستيم معنا هنا ايات الله دي هنا قران ثمنا قليلا شق يلسد من ادنا ايوه وبني بلم بيتالي مبه فصدوا عن سبيله ببلي يمبه به ما غا دين الله انهم نكمبه بيدو شفري بداني سا ابوني ما كانوا يعملون كوب غولن نوكو لا يرقبون به ديننتا في مؤمنين اي جولدو به ديننتا جولدو الا هنا بات ما انا هنا اندم ولا ذمه بمعنى وانا تبان احد بوغاندا غون حكور مبه on don mana juldo wo ulaika ayna beedo sifire be dani humul mu'taduna kambe tigi me ganda woni mana burbe wawde yawtude keri
fa in tabu so tay non maana be jihi be tuubi wa qamus salata be dutti be golli maana be nyimni julde wa atu zakata be tutte azakal jawdele mabbe e on saade fa ikhwanukum fid din e hangade be ngoni ko be musibbe modon e der dine allah he wonu fassilul ayati allah wi wonde amin maana pinnina nyaawoje maana hono ayeje de le qawmin ya'lamuna wonande yimbe be ganduda maana ko miccotobe ganda maana ko foti wonde ko e ko foti wadede ko e ko foti maana gonnede rewede ko wa innaka zu aymanahum satayinon kambe beedo be pirti maana aadiji de ganduda on pijin pibindirina dum e mabbe min baadi ahdihim chagal do be pibindiri e modon maana ahdiji din don hatidi wa da'anu fi dinikum ben juwi kade maana dine mon o be dimi o mojjani o sellane be gaybine dum faqatilu a'immatal kufri kabe e hohobe maana kefiru he woni maana ardibe mabbe be innahum ayna kambe men don la aymana lahum be gala maana ahdiji be gona renobe ahdiji la allahum yantahuna kabre e mabbe bela yama jo dum ina taga maana hatta daga maana firtude ahdiji di e kef e donade kefragal ala tuqatiluna koloka hadata on maana habde e yimbe qawman yimbe nakasu be pirti aymanahum hono maana aadiji de be gaadirno wa hammuute kade be chokliri bi ikhrajir rasul yaltinde nurar sallallahu alayhi wa sallam e der maana hono makka dum no ko be pewjino ko en kaalin dum e der suji men jawtude maana hono yaltinde nurar sallallahu alayhi wa sallam e makka do waqtu do feratande wa humna kambe badaukum wa kambe gaadiri maana adraade adade fuddaraade on kambe maana kadi addude e modon hono harande wala maratin to arwande to dum non ko do leji didi leñol biyeto gol khusaata ben be ganduda kayi men nala julbe be kayi men jogondirno maana hono ko wite ko hilfu maana aadi so tawi wode mabbe me maada heddi be en gara balla dum dum won hakkunde maana bal gol do leñol biyeto gol ban khusaata e nala rasulullah sallallahu alaihi wasallam julbe be maana leji maana julbe be leñol gongol wi'a banu bakrin gol no en jogi aadi baado non hakkunde mudum heferebe makkanabe joon non leji didi kabi leñol banu bakri embe e leñol banu khuzaata embe be kabi te ahadi mbobe ngade dirno en ala rasulullah sallallahu alaihi wasallam to hudaybiyato so tayi maana kambe neddo mabbe habi e neddo goddo neddo be hayen goto jingata hayen goto mabbe jinganta goddo joni non kambe makkanabe do banu bakri embe banu khuzaata be baddi be ngari be jingane kureji banu khuzaa embe e banu bakri embe e do banu khuzaa embe e woni won don be di be pirti aadi gonnodo hakkuna mabbe na sallallahu alaihi wasallam do dum wadi e be gande mbadi ko boni ko fewani be nanne na sallallahu alaihi wasallam nan hebolo ene jogodi ardana ene yana mabbe na yofno yimbe mudum e hono abu sufyan ummi yidde yaade maana wadodo negocier maana bela maani na sallallahu alaihi wasallam ene jaba maslaha o be dutto maana aadi o etene kono do artonte maana o jabona ko dum don de o ari o dañani ni haybo ene jippinambo haybo ene molambo tan e der maana e der julbe heetene ha o waso warede o waso fiyede o ronki danje dum do tan haybi ko debbo mo ganduda ko ni sallallahu alaihi wasallam jogino dum wi'e ummu habiba on do ari suudu mudum nangu wi mo wonde ko jodoto wi mo jodoje leso tan on fiddi mo maana duñi mo wonde goko leso na sallallahu alaihi wasallam an ka sobe a fraani jodade leso na sallallahu alaihi wasallam te ko bi'e ko mo jibini de e o ji dum hawni o haybi am mo jibini e woni won o yehi allah wadi o ari mbi wonde ko sayyidul hasan bi sayyidina ali ta sallallahu alaihi wasallam ko on en woni cuulel woto aram o yondi jonno alasan koy ba mawlimi e on ko cuulel kany waawi de ala waawi de ay e ko no julbe gaccirebo sababu do horma sayyidina alhasan o etene o ari o haali haaji makko na sallallahu alaihi wasallam na sallallahu alaihi wasallam jabanani bo o fakkito o yihi dum addi maana fathu makkata alla wi faqatilu a'immatal kufri wi kabe maana aw hum kambe maana beedo hefrebe bada o kum kambe ngari no maana fuddude maana harande e modon dobe kaboy dobe jehi walloyde maana kureji mabbe diya mona banu bakri nembe aw wala maratin to aw wala wul arwande to atakhshawnahum joon non biito ko odon kula maana wiide odon kaboy e mabbe ne fallahu ahaqqu an takhshawhu alla de ko kany wuri maana handu e ndo kuloton dum e wiide odon goppo wasde habde mabbe de in kuntum mu'minina so tawi ko gonga mon kay
mana julbe do kon gongdimbe Allah mana mana taw be jogina hono siti jetti bele mana be kaboyte e babbe wala be kaboyta ko wona mabbe ko dum julbe ko dum jogino sabo won ahadi o mi jaada ahadi o yidde ande anjebe mana bondude ahadi o taw be yewani be kay monni ahadi o ha gayni Allah wi qatiluhum mana kabe e mabbe yu'adhibuhumullahu Allah mana hono leptirabe warde waredebe e dahedebe e kade e cagal dum don maybe fu kade ko jeyenge pey Allah litrabe o dum don den don lepte be aidi ko sababu de juude modon onon mana silamaaji modon e gaay modon o yukhsihim Allah kade hoynrabe mana hono hoynrabe wayan sabo kade dahede de e folede de wayan surkum alaihim Allah rokko on mana hono polgu e do mabbe wa yashfi sudur qaumin mu'minina Allah bubna berde yimbe den be ganduda ko gongdimbe Allah wa yudhiba Allah ittira dum don ghayza qulubihim atikere wonnode der berde mabbe mana hono mettere wonnode der berde mabbe mana Allah ittira dum don tan sababu nanede hono mana be banu bakri ne be ganda ko yimbe mana hono quraishi en kobe e hono quraishi en kobe piyama barama e mana hono koynama dum don kambe banu bak banu khaza'ata be ganduda be kanyum en danyina chadele beto arnode jingo dum en de tampini dum en e waan pola ma berde muddum en ma bub ha ko musa no ko e pitali mabbe ko Allah itter dum non Allah wi wayatubullahu alaina jaban tuba bu non ala man yasha umbo haji stay ma ana rutti munate islam ko wayna ma ana abu sufyan en cagal dum do andi tubi e wobbe wabe non ten wi Allah wi na jaban tuba bu ben don wallahu aina Allah alimun ko gandudo fi kuji tagore makko de hakimun ko nyenyudo ko gollantabe am walla hasibtum onon kay on yakortan an tutraku ngaccirta dum ko ni wala ma ya'lamu Allahu alladhina jahadu Allah tam mana hono wi mana o andani mana gandal fenje tan kono Allah kay o mo andi o anda e modon alladhina ben be ganduda jahadu ina tinni mana e wadde jihadi minkum e modon taw ko en labbini berde mudum hen walam yattakhidhu mana taw be jogitaake min dunillahi ga Allah wala rasulihi be jogitaake ga ne Allah sallallahu alaihi wasallam jafon wala mu'minina be jogitaake ga mana hono julbe wali jatan mana hono mana sihlabe wadbe be ganduda be jogito dum en wala rewetebe wobbe be gona Allah wala jamiroje goddi de gona jamiroje na sallallahu alaihi wasallam bismillah jafon wallahu ayyina Allah khabirun ko kumpitida bima ta'maluna ko ganduda ko roni gollodo ma kana lil mushrikina allawi wa ana hadanani be do maana hono heferebe hono heferebe arabebe hana nani an ya'muru masajidallahi ndobe ngurtinta hono masjidaji alladi ko chuude alladi shahidina taw wal halu kambe on don sa'a e be cedi ala anfusihim do koy mabbe bil kufri e kefaragal ulaika ayna beedo sifiribe dani habidat a'maluhum buni golle mabbe maana do be gollanno de e on sa'a be ngone kefaragal e be gollo golle modni wodo aya mbi o jippi koy maana ko na Abbas ibn Abdul Muttalib maana sangondo o ndo o dahande ñade badri kanko e ɓe o dahadanoɓe fo ɓe gañi kaalide ɓiɗen koɓe capanɗe jeeɗiɗo joni noon yimɓeɓe gari han kadi gone yinnudembo ina gaybinambo wonde sababude ko bappoñe nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o jooɗi o mbowndi e heferebe eɓe kaɓo nelaɗo eɓe cali mana dine nelaɗo te wol haalu ko kamɓe ponno wonde hoore julɓe ɓe ganduɗa jaɓanoɓe nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam sababude wonde ko ɓinguel mabɓe Sayyidina Ali ibn Abi Talib e hoore modum ari woni maana gufdembo kanko ba Abbas te ko ba mum shawrida maana en wi wonde pourquoi kanko gogo
woni bappañi na laa sallallahu alayhi wasallam o araw yo haba e mo yanta heferebe bonbe o haba e mudum o mo taja endam hakkude makko e mudum abbas wiimbo e wono non potan halde maana basiji amen ditan karun maana jasere jasere geda amen jasere de maana ciudon golle amen modje de gonda de amen golle dum be bi wonde holo ko jogi dum holo ko batton ko modji onon kay ala fo ko modji ko batton o wi ha kay minen amen minen ni minen buri mo min biyata min cikkar ko minen buri modon onon be sabu minen amin to ngurtini suudundu suudu Allah ndu minen tan amin toppiti suudundu te amin maana amin toppito kala ko ganda ko en suudungu yimbe arobe juuraade suudundu ina katajina dum amin mbara dum do na arabe hajjude fof minen jogoto jarameje mabbe amin jarnabe gile ndiyam mum haa fof mudum e tagadi so tawi min neddaare amin en woni tampudo en wonde cedele min mbara dum yeltire den don ni cedele dum min amin amin gone den don golle e ko non Allah maana deedo golle deo gollata baade non maana hono imana gangal sakkaaki maana o gognani Allah o gognani sallallahu alaihi wasallam golle de ko de mere wodi ulaika o wi ben don habidata a'maluhum buni golle mabbe wo finnaari e der jeyenge jahannama hum khalidun maana ko be saasobe der jeyenge jahannama na'udhu billahi wa innama ka woni kay ya'muru masajidal jidallahi wite en wurtini maana hono ciudi Allah di man amana billahi ko on mo ganduda en gongdini Allah wal yawmil akhiri o boy gongdini jobdi nyaram wal akhara wa qama as-salata wa nimni kali tottude julde wa ata az-zakata o totti maana azakal jawdi makko wa lam yakhsha illa Allah o hulani kadi hay hu goto so wana Allah subhanahu wa ta'ala maana kulul makko fu wuccitin ngo Allah subhanahu wa ta'ala fa asa ulaika wiyama jode beedo sifiribe dani yama joto bangi Allah non fof ko hunde maana hago ginade ko to bangi neddo yama jo onata ina way wonde waawa wonde kono ko to Allah bangi Allah so wi yama jotan yama jo ko hunde hago ginde ulaika ayna beedo yama jondo beedo an yakunu do be laato to minan muhtadina be jeete ko fiwru be maana deena Allah Allah wi a ha jonde ko o jabtoto ko Abbas وي اجعلتم بلا انكم امبات سقاية الحاج يرند معنا حج ينكو وعمارة المسجد الحرام ورتند معنا هنا مسجد الحرام وهنا بيت الله الحرام o dum odon cikki ina nanda e kaman amana billahi e on mo ganduda gongdini Allah wal yawmil akhir o gongdini jobdi gondina e mana nyane darangandi wajahada fi sabilillahi o rutti kade o wadi jihad kade e lawol Allah la yastawuna be do baa fodde abada indallahi ta'ala wallahu ayna Allah la yahdi alqawm adh-dhalimin o wana fewndobe be do yimbe be ganduda mana ko heferebe tonbe koy mudumin الذين آمنوا ستينون بين بنغاندو دا بنغونيني الله وهاجروا ببيري كدي ماناتو ماناتو نوكو كيفيرو تو بفاتي ماناتو غالا دي اسلام تو وجاهدوا في سبيل الله بندوتي كدي بمدي مانا جهادي مانا لاول الله باموالهم بمدري دوم جاوديل مبي وانفسهم بمدري دوم مانا هون بيتالي مبي ويبيرو اعظم درجه كم بوري مانا موند مرتبه عند الله دو الله e heddebe be wa ulaika ayna beedo kadi sifribe dani humul faizuna ko bentidi mana ngoni tonibe tigirige yubashiruhum rabbuhum ina weltinirabe joomibe mana to Allah to aljannajito bi rahmatin minhu yurmendo umurinde makko mana woni aljanna wa ridwanin e beluy kadi wa jannatin aljannaji lahum wadandebe fiha ina indra aljannaji na'imun muqimun wa ne'amaji di ganduda ko duumi di ganduda taje dirta khalidin fiha ko be sa sobe e der din don aljannaji abadan abada inna allah ayna allah indahu ina do makko do ajrun jubdi azimun mawdi dum do jippi o do aya de do aya jippi ko e ben be ganduda garoje de do garo chego men de maana ko be jippi ko e ben be ganduda jabaana ferde de tawno be bi wonde se tawi be bi e be fera be mi jo maana so be jehi be gaccat ko be sunguji mabbe nani chagal bikkon nan ton jawkal nan ton be jida jawdi di bono be jida be sungu on kon maana hono keddo ton maana ina borje chagal mabbe be bi wonde dum non maana be baasa maana hono ferde.
dum Abdullah ibn Abbas habri dum o inna sallallahu alaihi wasallam yamiri maana julbe yo per bi ummoto be gonnoto be fayda kam fo be garata Madina ga ina mabbe be ganduda maana yi wonde maana kanyum ko kureji mudum hono jum suudu mudum e bibbe mudum gida yaade kanyum e ferde te kadi jabaani accude mo kanko o fero yaha o wacce be don tere be bi wonde maana mina min be gonay biide min nyaagurima sabbi Allah woto ya ngacca min dum ena min perda e tan jum maana berne mudum hankade be deba oño e wasde maana yaade de e ferde de sabu jurum modum maana e besugo yalka e dum do maana ben wolbe nanton maana gungni Allah kono wi wonde maana so tay min pri min jehi jawdi amen dum min paggi min jogi gandi ndi pertat so tay min jehi besugo ji amen dum min jogi da din pertat wonde maana halaga ko goto ina wayno ko beedo maana o do ajp Allah yi wonde wonde ya ayyuhal ladina amanu e mon onon gungni be Allah la tattaqi du abaakum woto jogito de waabiraabe mun de yimiraabe mun de wo ikhwanakum e musibbe mun be jogido mbobe awliya ko sehilabe maana wondibe inistahabul kufra sidi maana kambe maana be cubini ko e mabbe tan ko heddaade kefra gangal mi jon on gaccataabe on gaccirtaabe daani jahun alal iman maana subar kambe be cubi ko kefra gal alal iman do maana imanagal he wo yatawallahum minkum alaymun mo ganda maana hettinimobe wondininimobe fa ulaika ayina on don sifirido dani mo zalimuna ben godi maana bedo sifiribe dani o kambe godi maana tonbe koy mudum en sabu heddadade be e heforebe e be jaba wurdude e mudum en taw koy sumgo mabbe ul wi in kana abaukum so tawi laabi maana waabiraabe mun beedo wa abanaukum e bibbe mun beedo wa ikhwanukum e musibbe mun boodo beedo wa azwajukum e suddibe mun beedo wa ashiratukum e leñol mol gondo ngel leñol mol mon goldo wa amwalun e jawdele e ga taraftumu ha on paggitimo dum wa tijaratun e commerce takhshawna kasadaha mo ganda wala on kuli wot maana wor or dum perdude ha wa masakinu tardawnaha walla ka deedo kodorle cukubeje jodde de ganduda odon jogi dum maana ko den gany on yaltude ahabba ilaykum sayru maana buri fe buri yideede mon burdon yidde minallahi e dina Allah o wa rasulihi e subade maana gondi ko ni rasul sallallahu alayhi wa sallam wa jihadin fi sabilihi e wadde mon jihade e lawol e dina Allah o so tawi maana ko dum to shubidon e dow dum do etene fatarabbasu dum non pando de maana ko jogor yanode dow modon hatta yaati Allah bi amrihi ha Allah lamdo etene o adda yamirore makko ngam halkude beedo be ganduda odon kodde mudum odon gonde mudum en kal kodo don e mabbe wallahu aina Allah la yahdi alqawma alfasiqin wa fi undirta dina mako puccido be do yimbe be ganduda ko yaltube maana hono doftare Allah allazi la gad nasarakum Allah wa bi kunun tiga Allah subhanahu wa ta'ala o wallina on fi mawatin kathiratin e nokkuje kewdi ko wayna badrin eta ban qurayza eta ban nadiri e ko nande dum don wa yawma hunainin o wi nyande maana wolde modon hunain de de ganduda nana ko nokkuni na don ko shangul ni woni hakkuni maana makka e daif en lejol no honno ton en wi'e maana banu hawasina maana ko goddon ben don den wolde wite wolde hunain id a'jabatkum o wi sanga no do yoon kasratukum kewal modon maana do haari on runti on kewal modon nyande hen maana nyande modum wi'ama wonde ko be ujunnaaji nay wala wi'ama ko ujunnaaji sappo e didi maana to hefrebe kanyum gona tan heddi ujunnaaji nay e be showi maana hefrebe nyande meden laabi tati honon hefrebe chowri no maana julbe nyande badrin laabi tati ko non kambe ne be chowri nyande hen maana e kewal mabbe kambe julbe maana futi e hewrebe e do hefrebe ha goto mo hebe mabbe bi lannu zabal yawma an qillatin e be bi hande des tay maana
polama e wana mana famden de mana polirti den kam sabu jeedu kewal mabbe nyande hen ina wayde pitale mabbe fof tuugni e kewal gal dum wadi nyande hen mana départ o polama polgo musungu nyande wolde hunayne nyande ko golwol burde musde e julbe heten jiya golwol didi buri musde julbe wolde hunayne dedo e wolde de ganduda ko den wolde uhud de didi mana mana buri musde abbe e majje ko wolde wonde en yezati salasil den do wolde musde wonno ewa kono dedo didi kay nyande modum caaw julbe tampi sabu ma nyande nyande hen ndo jaggondiri premier départ o hefer be pi pi gal ino musini feewi haabe charuy hankari wodbe ndogi Abu Sufyan den ina tuubi tan woni keso ina wonde goddo woni yidi be do de hande ni ndograt ni hay mayo jograni jaggude be ndu dogdu be hay mayo jaggataabe hande e kon non tan Abbas ibn Abdul Muttalib bappaaji na sallallahu alaihi wasallam o be wodbe wodde sedde be keddudno woni ne serna sallallahu alaihi wasallam be ndarti darnde tinde tawi nana goodi chaatudo biido wonde na sallallahu alaihi wasallam waramo e ko ga Abbas non ko jom sawto wonno o dari o yeeni o wonde nambi o ina wuri ina jam nan dari ina hapto amin gonde sirma amin kapto o woni noddude non han ga on ansar en o wi maro jejjini aadiji di ganda on jetti na sallallahu alaihi wasallam biido on non den rambo non den tan pitaade modon on jejjiti man ansar en enani en do kibe garti gabe woni haptade suna ni woni be darti ha be Allah rokkibe be kepti mana polgu en mana do hefer be nyane mudum be tonima ko hewi nyane don no be don kanyi badi ko fere fukere be jettu mana hon ngaluji mabbe jawdi mabbe e rewbe mabbe e sukabe mabbe be gaddi be jojjini do na gadde ser wolde he bibi wonde so tawi mana worɓe ɓe ne kaɓe ma haqillaji moon gone jawdi aɗa yiya debbo ma e ɓinguel ma nana so tawi a welsindima ha tawi a foolama ɓinguel ma e debbo ma e jawdi ma koko jowri nawede ma addana mo jogade suusal ngal ganduɗa a alano ɗum ɗum maɗa ɓe mbaɗirno noon tene ɓe gandano soɓe ganduno ɓe mbaɗata noon tene do jeehi premier o waɗi départ oytene ɓe keewi ɗiɓi folde julɓe ha julɓe ten dogui oto caggal toon do julɓe ɓe dutti ina gonde kewal mum ene dutti kadi mana ne gardi kadi mana e fimde wonde nde wonande gardunode adana adana ɓe joguino ko kewal ngal ko hen mana ɓe pawino caggal toon joni ɓe garti ɓe gandi ɓe mbaɗi ko booni saabu maɗa ɓe mbaɗi bakkata mawɗo mo ganduɗa dogde wolde ko bakkatuji mawɗi jeeya ɓe jiiɗi fewdidde mana oɗon bakkat ɓe darti wajiɓe tan ɓe piɗumen koye leelani ɓe pooli ɗumen ɗoɓe pooli ɗumen ɓe koni ko jogino foof guila e ɓikkon ha e rewɓe ha e jawdi machallah hono mayre mana neraɓe julɓe meeɗa dañde hono muɗum so wonañen mana ko haybar ewa Allah wi mana ɓeeɗo ma mana homti on ñande mum kewal moɗon wono ko Allah wi kono falam tourni ankum chey an ɗum nafani on ñande hen haydara wa daqata aleykumul ardu o wi leydi ndi manade faadiri on ñande mum bima rahobat nude yajiri foof mana ñande hen de fodori on Allah wi zumma caggal ɗum ɗon wallaytum mbaylisi ɗon mudibirino oɗon dokki caggal oɗon dogo ثم أنزل الله سكينته الله في شغل دون الله جيبني دو مودن هنا هنا هبندار ما أنا إرد مودن قرتن ديجي على رسول الله جيبني من الله مكو وعلى المؤمنين يقولون بي الله هدنا بيوند مكو وأنزل جنودا كنا كده أو جيبني ما أنا هنا كنودي ما أنا صلت تبي لم تروها أن جياني ما أنا وني ملاك هاجة وعذب الذين كفروا ولبت ما أنا هنا هفر بسبب ورد dahede wa dhalika ayina wadede nonde jazaul kafirin maana ko dum maana hono jobdi maana hono heferbe thumma yatubu llahu chagal tun allah jaban tuba buy maana dokonobe be min baade zade ko maana chagal dum don ala min shaum bo haaje mabbe fu maana wala ko julbe heferbe ganna hiddobe keferagal be o jaban dum tuba buy chagal maana nati e islam wallahu ayina allan ghafurur rahim ko bawdo wara ko jaaju ko bawdo yafade jaaju yurmende wonande maana
maana hono ben be ganduda ko tuubobe e won cernen wayna maana ko jogin den ko maana e minitaaji di e wo ina wayna elle dum hoobi eden biya bandiraabe maana yebo be heftiyankobe e wo be jaafo en maana ko do maana Allah ko ko dagnoden e waqtuuji minitaaji ko do yetena gasi e wo eden darna do yetena maana hono darso o ha kadi gartin lawol gongul maana je ben jokkude e wo eden nyaago Allah ko danya hen ko yetena hewde famdude yo Allah wadan e majjum barke e wadan nyaago Allah ko hetta hen ko yo Allah rokku en maana naftraade dum enen kadi ko janguden hen ko yo Allah rokku en kadi maana dum wadan en pesirde meden modje e bijaasiru jul sallallahu alaihi wasallam e wo kadi kala ko woni hen kadi fergutere yeda nyaago Allah yo Allah yafo en hen ko fi hen fo kadi maana ko to Allah subhanahu wa ta'ala umuri eden nyaago Allah maana yo Allah newnan en ko heddi ko e lewru he nan darorden hen maana en kordden dum Allah wadan en cellal e kisal e fartange maana maana hakeben maana ko foda ko e balde dido eten balde sappo battidide maana de ganna sallallahu alaihi wasallam se yontino o softer o so o hebana softende monde e maana to bangi dewal Allah ko non kadi hirjinam ismu makko e dewal Allah gal dum non enen yo Allah wollu enen ko way non ten bi jay sidi rujul sallallahu alaihi wasallam eden biyatan bandirabe be e woye be jardo en e be jafo assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.